tayre ɗimmere lefol men tataɓol. Ceerno wi so goonga worɓe ene poti jangude no maari koɗorɗe bawɗe ɓoyde. Laamɗo jalluɓe heɓiti wi eyi ɗum ko goonga, tengti noon e ɓen ɓe ganduɗa hade garal hoɓɓe ɓe mbawano maade kuɓeje. Ceerno namdi an e hoorema laamɗo jalluɓe on gañani neldude sukaɓe mon to jangirde lamɓe arani en ɓe. Laamɗo jalluɓe wi ceerno so Allah jaɓi so wona tawa ko wawnere mamin yiiɓe nden salare. Hoorejo lekkol o heɓɓiti wi arɗo jalluɓe so tawi ko goonga ko min e mon dendi sago. Mi waɗirani ɓinguelam e lekkol so wona ala no mbanmi. Min jaari toon ni minen e koye amen ko e wawnere, ndeke salare amen ko e goonga. Hunde nde koko jiiɓata hakkillaji. Min calori lekkol ko beele amin keddo e ganni amen, beele amin taƴana Allah nokkuyel e nder ɓerɗe amen. Kono ina wona amin keddori tawa sembe jonde ha min mbawa salade lekkon. Ɗum so goonga ko beele amin keddodo e neɗɗagal amen. Worɓe tatoɓe deƴƴi ko juuti. Bamum Samba Diallo ina ñippi gite mum yeeso mum haaldi jam jam eno aadori wadde e leekal dowo e hoore mum. O wi so Allah ala ko ɓuri seknade e goƴaji ɗi école maɓɓe o wallitta e safrude ɗi. Joni hay hunde en ngala, kala haaju mo jiɗɗen gasnude ko ma ballal maɓɓe yanta hen. Ɗum ɓe poldi en, jiɗɗo wuurde, jiɗɗo heddadade e neɗɗagal mum alay sago jaɓata wondinade ɓe. Wayilɓe lawɓe ko folɓe bang yo bange aduna he e te jamɗe maɓɓe ɗe ina kenni en les ɓoggi maɓɓe. Sinno ko enen tan e koye men kisnugol ndimagu men sattirtano en. Ɓaade en poolama hanno ko tawa en cuɓima maayde tawa wona halfede. Kono jeeyeɗen e aduna he ko e leƴƴi cakkitiɗi jabde e jebbilaɗe gottiɗingol Allah. Holno kisnirten ɗum? So jungo leefi ko semmuji mawɗi dokanta fittandu, sabu ko kango falantuno fittandu ndu ɗin semmuji. Janginowo Faraysi o wi eyi kono fittandu kañumne ko musibbaji doki ɗum so jungo sembolini ha ɓurti. Ceerno kañum fof e donade e miijoji mum umminiri hoore seese o ndaari worɓe tatoɓe o wi on cikkani ko ɗum ɓuri. So Allah rokkiɓe polgu e dow men tawata enen rewɓe mo ɓe ko en wofɓe mo
remoɓe Allah laaminoma aduna o ko juuti mbele kamɓe ɓen ɓe laamorino kono Allah yiɗiri ni mi anda mi nani to leyɗele tubakoɓe murto saltingo basal sertani e murto salingo Allah wiyama murtongo woni koye saktade e teɓoyata hono wulango caktagol basal e aduna he suddoya bangyo bang daade noddinoɓe hol fergitere ronkude wonde e golle ɓen jaɓɓe Allah ɓaari to gasnirde laamu mumen e dow aduna inde Allah watti ko jonnude ngañgu e ɓerɗe heyɗuɓe Bamum Samba Diallo wi ceerno konngol mangol ina hulɓini dey caggal nde o deƴƴi ko juuti o woni e wiide yo yurmede Allah jippo e men kono mbele eɗen poti dunje ɓiɓɓe men faade e lekkol maɓɓe ceerno wi ina gonɗi lekkol maɓɓe ɓuri wawde janginde kaɓɓodirgol leggel e leggel te yimɓe ene poti jangude no maari koɗorɗe mumen ñibdoje e jamanu Bamum Samba Diallo wi hayso tawi ko Allah ko yebete ceerno wi mbeɗa andi kadi alay sago diine o hisne alay sago mahnen yimɓe koɗorɗe tiɗɗe te kadi alay sago fimde diine Allah hisne e nder ɗen koɗorɗe ɗum mbiɗa andi ɗum kono tan woto namdoɗe kam ko foti waɗede jango sabu mi anda yewtere nde nayi e oɗo sifa nde watti taccaƴodirde ko juuti leydi jalluɓe bembandi heddi e yiilo bango no puccu ndimangu ngu cumu jokini Samba Diallo ina deƴƴi ina hetti darde ceerno o ene garta e makko saha e saha fof o joofimo o wi bammakko ɓingel mangel no duuɓi mum poti Bamum Samba Diallo wi duuɓi 6 ceerno wi e laawol Allah ɗo e hitande omo foti naatde jangde Qur'ana ngam o daña ko rewri jomiko ina welannomi wonde ɗomo e ngol laawol a jaɓi ɓiye o mbiɗe jorti ko abbere nde leydi jalluɓe waɗiranno arɗoji mum caggal nde deƴƴere nde yehi ha juuti ceerno ɓeydi hen seren ɓe jalluɓe kadi gonanno seren ɓe ɗowoɓe te tataɓal yimɓe heero ngo cuɓotono ngam ɗum ɗowde ɗumen faade to Allah e to geɗe mumen aduna yankoje worɓe tatoɓe fof gonti e miijade ha hunde juuti Bamum cukalel gorel ngel wi so Allah jaɓi mami halfine ɓiyam o
mami nelduma mo wuri tawa o yonti tawa kadi mi heblimo ɗum waɗi mo wuri mum yummum Samba Diallo regginimo artirimo e jungo ceerno keɓɓiɗomo kanko kala gila e terɗe ha e fittandu ko ni woni o natti jeyeede yimɓe galle maɓɓe tuggi nden ha o gasni jangde makko towde ko ɗo joofi tayre ɗimmere lefol men tataɓol salli ala Muhammadu lefol men tataɓol tayre adande en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu yo jam e kisal ngone mum hettiyankoɓe men tedduɓe bisimilla mon e taro l'aventure Ambugue mo jiknaɗo men kursuɗo Cheikh Hamidou Kane deftere wontunde Inta Aanniinde e fulo jiknaɗo men tedduɗo ceerno Aboubacry Dem yo yurmede Allah woni mum ceerno serti e fitina mum yolti e miijaade joomum almudel ngel waawi windande mum subaka e maandingol ceerno ngel ɓaari alluwal maggel kono ngel dillaani ngel woni e wujjude ceerno gite gorko o naywi omo fooƴi omo gasi ha laaɓi omo yoori kos sabu kiiɗagol wonki o jalata mukk sahaaji weltaare jiyatanoɗi e makko ko sahaaji nde o yooli e miijoji makko alliyankoji walla sahaaji ɗi o hettoto konngol Allah ene dursite on sanga o jottoto kanko fof ma mbiya o ƴeesoto e leydi nomo sembe ndere suutata kono sahaaji ene keewi kadi ɗo secret mawnde heɓatamo ummorinde e almudel jasngel walla e bonande jangina almudu on sanga fitina mawɗo foltotomo
ina teska ɗin fitinaji pawi ko e korsa makko e almudo baddo o bonande nde kono no korsa makko foti mawnude e almudo fof ko nonne fitinaji makko ɗi e laaware makko nde fotata mawnude on sanga nono looci docotte lewlew tooje walla kala ko jungo makko hawri leptirte Samba Diallo ene siftora nyalawma goto e leeko kangaɗo o fukki ɗum e leydi o rippi e dow mum no barode taktake gifñorto ni kullel so congi ɗum ceerno ko neɗɗo kulɓiniɗo e bangeji kala ko sohlaji ɗiɗi pecci gurdam makko golle jangingol e golle gese e dow so tawi ɗum ko e dumunna dabɓo waɗi o meeɗa ɗaminade e gesa ko ɓuri ko wurdi gurdam makko miskinejam kanko e ɓesgu makko tawa almuɓe ngala hen ko heddi e saha makko ko jangde tan walla miijade joomi ko njuulu e janginde cukalon kono o halfina kon omo golla ɗum e himme jaɓaɗo gonɗinaɗo e leydi jalluɓe ndi no didorino sernaɓe ene gummo leydi e leydi arde juurademo koota ene jebbili galleji mawɗi leydi ndi fof ene poɗodira neldudemo sukaɓe mumen yo jangin ko ɓuri heewde o jaɓata so wona nde o yi cukalel ngel ala fof nde wawnere yaltintamo e pellital makko so salima kono ina waɗa o yiya cukalel o ñaago jinnaɓe mum yo dokkumo o janginana ɗumen ko hono noon o hebri Samba Diallo duuɓi ɗiɗi jawtiɗi ɗiya cukalel gorel ngel artidino e bamum e laana ndiyam caggal ɗangal juutngal e gure laamɓe jalluɓe nde laana jonnuno kaɓe ka joofi cente bandiraɓe deggodiri e suudu laana ɗo bamum cukalel ngel wonnoɗo salminoɓe ɓe ene ngara e deggodiral wondude e yankinare salminde o ɓiɗɗo leydi mo golle mum laamuyankoje jaggata ladde dumunnaji juɗɗi ceerno ne ardino e sakkitiɓe ɓe nde o naati cukalel ngel hono Samba Diallo tawi ene jooɗi e koyɗe bamum on ne jooɗino ko e gangu newal tubakoɓe worɓe ɗiɗo ene gonno ɗon gardiɗo dudal farayse ngal e laamɗo aada nokku o hono denɗum Samba Diallo nde ceerno naati nde worɓe tato ɓe fof gummi bamum Samba Diallo jaggi e jungo ceerno o wimo yo jooɗo alay sago e gangu newal o ummingal worɓe tato ɓe jewtidi ko juuti e geɗe kewɗe kono yewtere mabɓe ene artanno saha e saha fof e geɗel gotel fimde diine e mawningol Allah tawɗo ceerno wi hoorejo lekkon onon kam hol fof kabaru moƴƴo janginton almuɓe mon ha kamɓe fof ɓe dogi duɗe amen fewtude e lekkonaji mon
hoorejo lekkol o jabtimo. hay hunde ceerno mawɗo walla bolle puuyɗe. lekkon janginta yimɓe ko haɓɓodirde leggel e leggel ha darna cuuɗi leɗɗe. konngol lekkol bonnitirte e Pulaar ko wiide ɗum lekkon. worɓe tatoɓe mosdi mooso faamodirango hollirgo no duuɗe arani en ɓe cofriɓe.